Vide Air. El Hadj Oumar, en njaarniima Allah e nelaaɗo muɗum, e jinnaaɓe ɓe, e président de la République, Excellence Macky Sall. Macky Sall jaaraama, o tinniima pour renouvellement confiance mo waɗe ɗiɗo mairuuji. Heddoto noon, a waawaa waɗde huunde haa wela yimɓe fof. Kala ko waɗa, ina woodi yaaduɓe heen, ina woodi saliiɓe. Hay sinno o oppino ɓe, o ƴetti woɓɓe, ma wood waɗɓe contesté. Heddoto noon, Allah kala ko waɗi ina haani. Ɗum noon, en kaasen kadi juumde. Président waawi suɓaade ko yamiroore Allah. Ɓe o suɓi ɓe ko Allah adii suɓaade ɓeen. Rewni ɗum e ɗemngal makko, o suɓi ɓe. Ɗum noon, so tawii a jaɓii Allah, ma ko président de la République ngollanta, poɗɗa haaɗde ko yamiroore makko. Vide Air. Onon noon, on cerindiima, on njehii, kono ittata kene Hunaarnaaɓe enen fof. Njiɗen tan ko Hunaare yo ɓamto. Ɗum noon, mballondiren kala mo Allah hokki, heddiiɓe yo tawto ɗumen, ƴeewa no wuro ngo ɓamtori, ɗum ɓuri waɗde important. Allah jaaraama, on njaaraama. Mi salminii on, kadi mi ñaagiima on yaafuya. Haala ka so tawii kadi won jiiɗo heen hoore muɗum, ko neɗɗo woni mo timmaani. Emi ñaagiima on yaafuya no feewi. Njiɗɗen tan ko wuro ngo no ɓamtori. E monsieur le maire, mi salminiima, aan e yaadiiɓe ma fof, e l'ensemble de l'équipe. Vide Air. Kala ɓiɗɗo Hunaarnaajo kadi jogiiɗo anniye moƴƴo e développement Hammadi Hunaare, yo Allah yettin. Enen ko ɗum tan woni importance o. Monsieur Oumar Doro Koumi, aan e équipe ma, Allah jaaraama, on njaaraama, on ñaagaama yaafuya. Yo Allah wallu en, walla kala juulɓe. La victoire est acquis pour monsieur le maire, inchallahu rabbi. Le 23. Rendez-vous le 23, inchallah. On njaaraama. Vide Air. Minen to min ngoni hannde ɗo, min tawata tan, parce que minen Allah hokki. Hamin njetti kadi Allah, hamin mbi alhamdulillahi rabbil alamin Allah. So tawi noon Allah hokkaano min, président suɓaaki min, kala mo suɓi kadi hamin ndewe muɗum. Minen noon hannde ko minen Allah suɓi, minen président suɓi. Ɗum noon hamin nde caggal Allah e nelaaɗo muɗum, hamin caggal président de la République. Équipe o ene manki, hay so homo moƴƴi équipe o ene manki. Pourquoi? Pas aɗa anndi équipe toujours, fof wawata moƴƴude. Alaa e sago waɗa mana birbi galleeji. Wawata moƴƴude. Wawata moƴƴude. Ay jooni njiɗmi wiide ma kadi monsieur Oumar Pama. So maire moƴƴi à 100%, so alaa équipe moƴƴo o yahata. Maire aussi so tawi moƴƴaani, so tawi omo jogii équipe moƴƴo baawɗo daranaade mo e naange, kadi maire o yahat. Ɗum noon enen jogii maire moƴƴo, ko équipe o noon ina manki seeɗa. Ko ɗum woni problème o. Ɗum ɗon so tawi kadi huunde a anndi erreur muɗum, tu peux rectifier. May mbaɗ ɗum rectifier so Allah jaɓi, inchallah rabbi, caggal nde élection ɓenni, nde Allah hokki en sago meɗen, yiɗde meɗen, haa wuro men ngo waawa ɓamtaade. Kadi enen fof kadi mballondiren. Gooto moƴƴo ko Allah. Monsieur le maire, kanko tan, kanko tan o waawa ɓamtude wuro ngo. Aan tan tan a waawaa, goɗɗo goɗɗo tan o waawaa. Ko yimɓe fof ndokkondirta juuɗe, mballondira, ƴeewa intérêt wuro ngo, ngoppa intérêt personnel. Ngoppa min yo mi laamu, yo mi laamu ko Allah hokkata. Min hannde, je pouvais être candidat. Mi wona won candidat, yalli mi ɓenna, yalli mi hasa ɓennude, mais je pouvais le faire. Mais en tant que mi monsieur le maire, ina darii, won ko waɗi, won ko heddi, mi wallondiri e makko, ko yiɗi waɗde ko Hunaare ko, haw waɗ ɗum so Allah jaɓi, inchallahu rabbi. Goɗɗo kadi, kala mo Allah waawi addude kadi, ma min mballondiri, min ngollondira haa wuro ngo yaara yeeso, so Allah jaɓi, inchallahu rabbi. Vide Air. Effectivement, ɗum woni hollirta, parce que tawi ko président ngollanta, no mbimi naane ni tan, kala ko golli, ko heen poɗɗa yaadude. So no président waɗi huunde, a saliima rewde heen, mbaɗa ko welma, mais a haaɗaani yamiroore président, a wallaani kadi président. Parce que wallude président ko waɗde ko wii ko mbaɗa ɗum. So a saliima noon, ma yiyoy yeeso. Parce que oɗo contestation kadi ma yiyoy kadi bonnana hoore maɗa. Sabu so tawi président wi oɗo koolimi, aan a wi hoolaaki mo. On njaadi élection, mo président hooli o gañimaama, a perdi fof. A perdi confiance ma to président, a perdi confiance ma e population maɗa. Ɗum noon mo Allah suɓi o, so tawi ka jiɗɗo jam, jiɗɗa ko développement, e yamiroore président, poɗɗa tan ko heddodaade e joomum, haa no Allah waɗiri fof.